Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. andinore iga fadare mo Allah bangi daraja mudun sultan mo Sokoto do hala yide lewru Ramadana cikkide hande ala nogas i jowenayi lewru Shabana. Fadare mo Allah bangi daraja mudun sultan mo Sokoto andini wiki yi lewru sumaye malla lewru korka gam non jango altine wonata go'o lewru Ramadana malla lewru korka ko mbi'en ndu sumaye gam no imo umra kala julbe fu i Nigeria ummodo i korka jango to Allah holli non bo o waɗani leydi du'a e tefuki heɓuki hoyende gamma yiki billaji ɗi Nigeria en yidata ema soyde nyamdu. Da hudu miladiya ta zama ɗaya ga watan Ramadan na shekarar 1445 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi a nan kasar mu Najeriya mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayukanmu. Muna kira ga musulmi ya amfani da wannan wata mai albarka mu shugabanninmu da kasarmu addu'o'in alheri kuma dage wajen ibada da yin ayyukan alheri domin samun sauƙin halin da muke ciki a kasarmu. Ya Ramadan lale lale jabba malam Qur'anu marhaban ya Ramadan. Habibi Ahmad Jam Ramadan ya Ramadan marhaban ya assalatu salamu jokkorimi faki sayyidu takleduddinimi mukhtaru ilahu on monginmi e alo sharifu julbe luttu be ngam Ramadan ya Ramadan marhaban ya Ramadan ya Allah ceniɗo toro yaymi a fesina ɓernde am banginmi basira ɓesda dow ko marmi bofe boyo amoyta yafan mo ɓernde yiɗi a mofta min ngam Ramadan ya Ramadan marhaban ya Ramadan emi ɗaggi fu rabbi ɗaggitamle emi fergi fu rabbi dartinamle emi wayti fu rabbi numtinamle Nabiyu walli tamdaw Ramadan ya Ramadan marhaban ya Ramadan yo lewru jena yabru Ramadan
khairu fadlu teniɗo won e maru nogas e joweeɗiɗi e maru qur'anu jibbina nder ramadan jibrilu yo yilli ɓurɗo khairu e ɗon e hira e jemma kaduru ikrano o umri ɓurɗo birru nulal o jogi o waddi khairu mahamuda metina nder ramadan daga yende nde en o heƴi o hewti gonga e gonga wardi yotti yite nge fewre nyifi fewti annabakuluna kufuno maɓɓi ɓurdiɗo yottake nder ramadan ramadana yo lewru cahu allah duwo moƴƴori nuɗɗinɓe e allah hinno yehuɓi dowɓe allah ɓe jokkoyi haa ɓe saɗi kulla albarka lewru mawndu ramadan laylature e maru won ananima jemmare nde daɗino kulla jemma jibrilu yo jippa ɓesdu himma ibada yo ɓuri fa alfa shaharu bara jari heɓete nder ramadan ya angiɗo allah albishirma ramadana to tayima fa a welma bar jarima seɗɗa fuu sowama do'a ko a torno fuu jaɓama aljanna maɓɓitama e ramadan dammuɗe yite on bidama seyɗanuji ginni haɓɓidama welo e ɗonka hoytinama o laare ndu marno haa ndu timma barkaji lewru mawndu ramadan moƴƴe tati e maru keɗiten sappoje arande barka keɓeten e hinno e tokki nder ko keɓeten sappo ragareje nder ko keɓeten sunubaji lotide nder ramadan sumiɗo ndu fuu ngam yo allah mo andi hushifaki allah o nuɗɗinɗo ɗaɓɓa yerda allah yedde mawɗe famarɗe fuu ko sali yafama kulla ha nder ramadan
sadakaji ya hokka ɓe bukaɓe qur'anu nafdoɗa nder ramadan ya ramadan badai albarka lewru khairu ramadan ya ramadan lewru qur'anu marhaban ya ramadan ya rabbi sami'u hedi tamle gondi di batti wasdanamle doa dede ambo jabanamle mi hosa su rare enjo su itanam der ramadan ya ramadan qur'anu marhaban ya ramadan besare en dam besdanamle hola renja muji besdanamle andi ambot karis koramle barjari ni kuɗe sowan ilahi halimu yerdo yam der ramadan ya ramadan qur'anu marhaban ya ramadan albarka cuɓaɗo holɗinaɗo innoye allah fesinaɗo ɓurnaɗo tage fo hokkoɗaɗo sahaɗo ndu ɓurdi fuu e lembi jagorɗo ahmada jam ramadan ya ramadan qur'anu marhaban ya ramadan ƴettoje ɗe maɗa allah jawmam dow dokkal ngam bo dokkuɗa yam basira e zarfu dokkuɗa yam yusbiri imre sumai hafsatu demmo wiyo tammat ramadan ya ramadan qur'anu marhaban ya ramadan ya ramadan lale lale jaɓɓama lewru lare marhaban ya ramadan ya ramadan ramadan lale lale jaɓɓama lewru burhanu marhaban ya jaɓɓama lewru tanzilu marhaban ya jaɓɓama lewru furqanu marhaban ya jaɓɓama lewru kitabu marhaban ya jaɓɓama lewru qur'an